eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe ko arde salmodirde e moɗon e juurodirde e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin e aadi men mo kalnoɗen o wonande wiinoɓe ene jiiɗi wallede no jiiri bindi to bange pular e wiinoɓe ene jiiɗi wallede e wawde jangude limto qur'ana arab e rendinde e tarde gonga ni en guddino whatsapp o kono hewɓe goytima mbi yo balle whatsapp o uddite wadde so Allah rokki en tawede yo en tawe ñalawma janngo kawrowo 20 ñalawma janngo 20 o 12e mois jahoɗo o 2025 o bisimilla goto kala e meɗen jiɗɗo jeeyede heen o kaldanmi suka heen mawɗo heen debbo heen gorko heen ko jiɗɗo min kaldata an jiɗɗo ngara bindoɗa sa ari windade noon ma haalane ne windorte ma haalane ko mbatta kala lewru ena jaranma bisimilla ma jarananima jaha ƴeewoya ko jaranma ko nawa toon jawdi ndi e ɗum ɗo ko golle weeyo ka jiɗɗo jangude jiɗɗo noon ma wat feere jiɗɗo hunde ma waɗa ɗum feere ko jiɗɗa ko ma jaranma kala hunde ko jiɗɗa ko ma jarane kala hunde jiɗɗa ko yiide bindol e jangude bindol e windude bindol ɗum ko janngo anniya fuɗɗede inchallahu taala wonno ko to telegram wonno ko to youtube to nan toon moftani on kono woɓɓe hen noon mbi mbawa yaado youtube to janngoyde to ne teddiri ɓe connexion maɓɓe heewata ɗum noon saabi wattirandani udditama duɗal whatsapp ngal janngowo pular fof bisimilla muɗum mo yiyata bindi o walle no yeeri bindi limto hijjo rendinde e tarde e jangude to bange jangoɓe qur'ana ɓenne mbaranama limto mbarana hijjo rendinde e tarde ɗe gueɗe nayyi mbatte aderte ko limto sen gayni limto payen hijjo sen gayni hijjo payen e rendinde sen gayni noon mbawen jangude saabu jangde hade wonde jangde ko ma ndewa e ko wiyete limto ay limtode ko hen ndewata limta ha ganda ala kuɗe fof no mbiyete ɗum heeda bange so gasi noon ngara kolleɗa no masirte so masɗe ɗe mbawama ko ɗon mbawata hollede holno rendinirte ade rendinene ɗum ɗo rendata wona naggam ɗum rendata wona naggam so ɓooyi noon a wawi rendinde hankkadi noon kolɗa no jangguirte aɗa jangga so ɓooyi noon ka deftere nde kucciɗɗa kippiɗɗa ka jangowo ɗum noon ko kadi eɗen mbaɗana erago muɗum wonande wiinoɓe ko yiɗɓe jangude ɓe bisimilla mabɓe ñalawma janggo aset ñande nogas woni 20 12e mois 2025 janggo eɗen ganni fuɗɗade golle ɗe inchallahu taala numéro o noon an jiɗɗo jangude o numéro o ko 00 221 so gasi noon mbaɗa 77 mbaɗa 906 woni 9
0 e 6 woni 906 14 mbaɗa ko 1 mbaɗa 4 80 81 mbaɗa 8 mbaɗa 1 wonanda mo wiyata binde woɓɓe ko no bindirta mbaɗa jeeɗiɗi mbaɗa jeenayi ndiga jeegom mbaɗa goo mbaɗa nayi mbaɗa jeetati mbaɗa gotel 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaaya mbaɗa li jiya WhatsApp o haala he noon heewata hen assalamu aleykum ko min kaari jiɗɗo janngude pular gasi ko min kaari jiɗɗo janngude alkule qur'ana arab gasi walla min kaari jiɗɗo naatde dental diine gasi walla min kaari jiɗɗo naatde dental journal gasi on saa noon sa ari a yettima min noon min kaalama ko nanata ko paamata ene welma naata a yiɗa gacciɗa ndeeƴa ni foti ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly kono Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salam o ji nanni egni ni way duɗal limto ay pular duɗal limto pular ko ɗo janngo pular ɓe ngoni on paami moƴƴi de ay ɗo duɗal limto arab janngo limto arab ɓe ko ɗo ngoni ɗi ɗiɗi janngo udditta inchallah duɗal limto pular ko janngo udditta duɗal limto arab ko janngo udditta wo amma kabaruuji pular nangitaɗi ɗum udditino kiɗo ñanden on paami ɗo ko dental diine ɗo janngata sharia o e jewta seeremɓe e kolli mon ñalɗi ko ɗo waɗa ɗeɗo nayi ngoni an noon garowo o andi ɗo jiɗɗa jeeyede hen sa ari karana en on jii fuɗɗo golle on jii 10 heures 9 37 hande ko on jii ko aljuma on jii noga 19 lewru 11 ɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e tableau o nani jomi deppira faaden kadi e golle dental diine ɗo e dental pula kaburi pulaar ɗi wo amma ɗo e ɗo noon ko janngo anniya fuɗɗede on jii ɗum ɗo joni wona fewntede ɗum ɗo joni on jii wonɗo henne joljole on jii ko hande woni ɗo ɗum ɗo fewnirte watte audio ne woodi hen woɓɓe ganda ɗum ɗo de heedi holno ballirte noon ha mbawa heɗade nde ɗo nafoore ko nafoore woni ɗo nde ɗo nafoore noon holno mbatten ha wonto audio ene teddi kono watte holno watte feere ha julɓe keɓa ɗum naftoro ɗum o jiiɗo ɗum ɗo joni ɗo ko puɗɗal nangue ko hande ko nafoore woni hen ko yewtere moƴƴere woni hen holno watte ha wonto audio ene juuti watte audio ji ɗiɗi yettoma ene hoyti keroɗa naftoroɗa ko ballal ngal ballal noon wiya goto kala yo waɗi hen ballal soɗon balle on ballat soɗon jingane on jingat ɗum ɗo ko golle e nder golle ɗum ɗo joni woni koye weeyo addanama lien o sa fiiɗo jaaha toon jeeɓoyaɓe ɗo ko lien won sa fi jaaha jeeɓoyaɓe woɓɓe noon ngala connexion holno ballirte kañum enne ha keɗo hen mbattene audio nanna e portable ñifa connexion ngaji mumen gona heɗade wona ɗum noon wadde numéro o ko 00 21 77 906 14 81
an jiɗɗo janngude duɗal limto pular bisimilla ma, an jiɗɗo janngude limto arab bisimilla ma, an jiɗɗo heɗade kabaruji pular nanguitaɗi wiya koko nanguitimi ko kalaɓe min kabaruji pular nanguitaɗi walde dental diine jiɗɗo heɗade jewte seremɓe kañum e darsuji e kolli mon ñalawmaji ñalɗi ko ɗo woni ko ɗo haaɗi ko musidɗo jiɗɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina bisimilla mon on nannama nanɗo jaaɓi yo ar yiɗa accedeje wassalam.